Salamu aleykum. Nawna Selli Thérapie. Eɗen salmina on nokku ka wonɗon e hoore leydi Allah ndi. Aujourd'hui, le 21, 10e mois 2022. Partagez le live, on va commencer. En aray hannde yewte fii toɓɓere hittunde ka hoore leydi ɗo, wi'eteende dimankaaku, e ko honno bana Aadama on waawirta fuɗɗaade wuurugol e weltaare. Merci, So Visionnaire. Merci, Peter Timbi. Ko honno bani Aadama waawata wuurude e dimankaaku, wiyetee kon freedom? Ko ko naneten dimankaaku wonaa fii a tawi mawɗo maa on ko o dimo, wonaa ɗum waɗay maa dimo. Wonaa fii a tawi mawɗo maa on no jogii jawdi, wonaa ɗum waɗay maa jooma jawdi. Wonaa fii a tawi mawɗo maa ko koohoojo, wonaa ɗum waɗay maa koohoojo. Wonaa fii a tawi mawɗo maa on no hoolaa, wonaa ɗum jonnay maa hoolaare. Piiji ɗin ɗi 19 e 20 ka hoore leydi ɗo, si ɗa faalaa ɗi, a humpitoto fii majji, yahanaa ɗi no ɗi duwaa yahiraneede non. Merci Diallo Youssouf, vous êtes toujours avec nous depuis UK. E ko ɓuri non hulɓinaade ka hoore leydi ɗo, ko sikkugol hoore mum ko wonaa. No hulɓini ha, ɓay si a sikki hoore maa ko a wonaa, ko honno ɗaɓɓirta wonugol kon ko a wonaa? Merci Abdoul Diallo, Alassane Hadja. Non. Mi fillito. Ñande sikkuɗaa ko a dimo, ko honno ɗaɓɓirta dimankaaku? Ko honno ɗaɓɓirta diman? Ñande sikkuɗaa ko a jooma jawdi, ko honno ɗaɓɓirta jawdi hannde kadi? C'est impossible. Donc, haray, ko wiyetee kon freedom, liberté, wonaa nokkuure welnde kadi wuurude. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala o yaltintaama tun e maccangaaku, o naade e dimankaaku. Non. Lowre moolanaande no hakkunde maccangaaku e dimankaaku tawata ko bee rewa e pelle e gayɗe ko forcé. Ko fii honɗum dimankaaku wonaa nokkuure kadi welnde wuurande maccuɗo? Parce que ko wiyetee ko maccangaaku, c'est un état d'esprit ka nder hoore wonata. Ka nder hoore ko ton wonata, ko huunde nde hoolotoɗaa. Donc, distance, lowre wonde hakkunde maccangaaku e dimankaaku, si a jaɓi rewde e muuɗum, ko ɗum ɗon sanzata mentalité miijo maa ngo, fii yaa waawu wuurude e nder dimankaaku. Ko ɗum waɗi goɗɗo wi'ugol, "Way, mi tawi mawɗo am ko dimo, ko mi dimo, no yuurumi." Hakkunde baasal e jawdi, lowre moolanaande no ɗon. Nde bani Aadama wo waawataa takkaade hakkunde jaahiliyaagal, ko wiyetee anngal anndugol, l'ignorance, e anndugol, conscience, éducation, e faamugol, lowre moolanaande no ɗon nde diwetaake. Kala ɗaɓɓuɗo diwgol nde, maa waɗugol copie, si a arii e ndeya lowre, a waawataa wonde ɗon. Merci, El Hadji Sow, vous êtes toujours avec nous. Merci. On haray. Aujourd'hui, je suis pas content comme ça, je suis un peu triste. Tuma kala mi nani yimɓe no wara dans mon pays au 21e siècle, haray ça fait mal. C'est décourageant. Anndi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe iwaali Makka, ɓe feri Madiina, ɓay yimɓe Makka ɓen yiɗaa ɓe. Ɓe lanndaaki kadi sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe iwu Makka, ɓe fera, ɓe ara Afrik, ɓe ara Sudan, maa Éthiopie. Ɓay ko lamɓe, hein? Ɓay ko lamɓe e yiɗaaɓe won ɗon, maa yiɗuɓe yimɓe won ɗon, maa ko lamɓe jannguɓe, non. Ko dogini Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, yaltini ɓe Makka, ko tooñe, ko ɗum enta l'injustice. Ko tooñe dogini ɓe Makka, naɓi ɓe Madiina. Ko sabu tooñe ɓe inniri kadi sahaabaaɓe maɓɓe ɓen yo dogu iwa ka leydi maɓɓe, ka leydi baaba maɓɓe, yaha ka leydi annasaaraajo. Parce que hiɓe anndi ndin leydi annasaaraajo ɗon nden ñande, justice no ɗon, nunɗal no ɗon. Awa kala leydi ndi tawɗaa nunɗal ko wiyetee ko justice no e mayri, ko ɗon jeyaɗaa. Ko ɗon jeyaɗaa, bappa, wonkin yiɗaa tampere, wonkin yiɗaa tooñe. Donc haray, alaa ko ɓuri en tampinde. Merci Mariama Diallo depuis la Turquie. Alaa ko ɓuri en tampinde so wonaa e ko yi'uɗen hoore men kon e ko wonuɗen kon no luutondiri. Luutondiri. Ino luutondiri. Ko ko mi wi'i dow gaa ko. Naa fii mawɗo maa on ko dimo, no holli an ko a dimo. Si min ni dimo, wota on yaaru côté anndaaɗo on. Si min ni maccuɗo, wota on yaaru senngo ngu annduɗen ngo, naa ɗum min mi haalataa fii ɗum. Min mi haalataa fii ɗum. Ça ne me concerne même pas. Dimankaaku ko tuma tawi haqqeeji maa ɗin hiɗa jonniteedi ɗi, a jajataa fii majji. Maccangaaku ko tuma tawi haqqeeji maa ɗin a jontetaake ɗi, a suusataa kadi lanndaade fii majji. Ko fii ngun maccangaaku mon yewde. Alla yaltintaa ma e maccangaaku, e hoggo maccangaaku, o naɓe e laawol ko wi'etee dimankaaku, si tawi o rewnaali ma e laawi waawayɗi ma tafude ɗin, fii yaa tabitu e laawol ngol. Parce que laawol ngol ko nokkuure kan nde welaa wuurde wonande maccuɗo ka ngaade. Jooni non, ko honno faamirta ɗum ɗo? Ko honno faamirta si tawi ko a dimo maa ko a maccuɗo? Awi. Si tawi an a neɗɗo, Alla arsikii ma ɓiɗɗo, a waawaali jannude ɓiɗɗo ma, ko honno o heɓirta nguure makko on e hoore nunɗal? Haray ko honɗum jannuɗaa mo? Haray a jannii ɓiɗɗo ma on yo ɗaɓɓir nguure makko on ko aldaa e nunɗal. Wota sikku kadi haray a jannaali mo. Mi fillito, goɗɗo no anndee, c'est un esclave. Himo jogii ngaandi macca ngaandi. Tuma Alla okkori mo zurriya, tawata o waawataa daraade, o janna ɓe ko honno bani Aadama heɓirta nguure mum on e hoore dimankaaku, e hoore valeur, e hoore keeri. Wonaa heɓugol ɓiɗɗo fii yo tawe e teddinteeɓe ɓen ka nder jamaa. Wonaa heɓugol ɓiɗɗo fii yo inne hii kañum kadi no mari. Naa ɗum ɓiɗɗo, ɓiɗɗo c'est une valeur, c'est un don, ko giggol. C'est un cadeau. Koko accanaa aduna on, koko rone, rona miijooji maa ɗin, rona philosophie maa on. Ko maande jamaanu ko maccuɓe, ko maande jamaanu ko yimɓe fuufaa fuuɓe, tuma tawi Alla okkoray ɓe jiidi, okkora ɓe ɓiɓɓe, okkora ɓe zurriya, tawa ɓe jannataa ɓen ɗon, ko honno ɓe heɓirta nguureeji maɓɓe ɗin e nder dimankaaku, Si tawi a jannaali ɓiɗɗo ma on ɗum ɗo, ko honɗum jannuɗaa mo? Ko fenaande, guya, bandiyaagal, tooñe, jattindirgol, warindirgol. Ko honto fewndiri? E liberté, liberté, indépendance, indépendance, foin, foin. Nde yimɓe annabi Muusa ɓen, alayhi salatu wassalam, nde ɓe wonno fewndo ɓe letteteno e ley koyɗe Firawna e konu mum ngun, ɓe waalayno woɓɓe maɓɓe toraade Allah, Allah ittu men e nder ɗe lette. Mais ɓe yejjiti ko wiyetee kon frindaw dimankaaku, wonaa toraare, wonaa yela. Koko hewtetee. Annabi Muusa alayhi salatu wassalam, kanko mo waɗi golle ɗen. O waɗiri golle ɗen honno? Mo yalti e nder maccangaaku, o yalti e territoire ka tooñe ɗen woni ɗon. O yehi, o ɗaɓɓi gandal, o ɗaɓɓi mentalité, o ari, o yaltini yimɓe makko ɓen e maccangaaku. Kono ɓay ɓe lumbii caangol ngol, Allah anndinno ɓe, Allah anndinno Muusa alayhi salatu wassalam, ko maccuɓe lumbi, yaani ko ɓe maccuɓe. Ɓay ɓe lumbi, ɓay ɓe lumbidi e hakkille maccangaaku, ɓe holluno ko ɓe maccuɓe, ɓe macci, ɓe ari ɓe sujjani kadi nagge ngen, ɓe maccinɗinani kadi Samiri. Maccuɗo ko maccuɗo haa ñande Allah ɓuu. Ko be change mentalité ma on. Si Kumba sa'iima, a faamaali, sibiti kadi sa'ete. Donc, ko wiyetee ko liberté, ndin leydi, wuurooɓe e mayri, hakkille maɓɓe ɗen kadi wonay libre, parce que welaa kadi wonude. A hewtay ɗon tun, si tawi wonaa nokkuure ka duwaɗaa wuurde, yiltitoɗaa e ɗama ngurndan. Porto tawi en e maccangaaku, ɓe maccindini en. Porto ari tawi hiɗen sa'indirde. Woɓɓe e meɗen no maccindinde woɓɓe e men. Woɓɓe e men no warde woɓɓe men, woɓɓe men no sa'ude woɓɓe men. Hannde ɓe inna en ɗo, c'est les héros, héros, héros won. Ko héros on. Des histoires falsifiées, des cannibalistes, des esclavagistes. Ɓe ƴetti ɗum, ɓe naadi hakkille ɓiɗɗo. Wiɗen yo Porto yaw, en woni libre, ko honto yiltitiɗen? Yiltitiɗen kadi e maccangaaku. Yiltitiɗen kadi e maccangaaku, sujjangol bani Aadama, rewgol bani Aadama, gooto watto kasange, leydi fof watto kasange, jokkam. O wara mo ene kare no warimmi. Koto wara. Foppi yiltiti kadi e rewgol nagge nge. Merci, Master de Guinée, DG Ibrahim, Ba Abdoulaye. Haray en wi'i yimɓe hino annditire ko maccuɓe. Tuma tawi si ɓe heɓi zurriyaaji, ɓe jannataaɓe ko honno ɓe heɓirta nguure maɓɓe on, ko honno ɓe heɓirta aduna maɓɓe on, e nder nunɗal. Jooni non, sa jannaali ɓiɗɗo ma on, ko honno o heɓirta ngurndan makko ɗan e nder dimankaaku? Haray ko honɗum wi'uɗaa yo wonu? Ko an naɓi ɓiɗɗo ma on kaso. Ko an naɓi ɓiɗɗo ma on drogue deal. Ko an naɓi ɓiɗɗo ma on ka prostitution, cagayaagal. Ko an naɓi ɓiɗɗo ma on ka laaɓa. Ko an waɗi ɓiɗɗo ma on coupeur de route, parce que ko a maccuɗo ka ngaandi. A anndaa ko honɗum woni ɓiɗɗo. Ta sikku école on jannante ɓiɗɗo ma. Wota sikku duɗe ɗen jannante ɓiɗɗo ma. Darano ɓiɗɗo ma o, o hendo ko honɗum woni dimankaaku taw ka hoore makko. Jannaa mo métier, juuɗe makko ɗen wona aalaaji ɗi aduna on hatonjini mo. Mo alaa ko nafira aduna on, o heɓay ko o lorrira aduna on. Yimɓe no annditire ko ɓe maccuɓe, tuma tawi hannde kadi ko bukki nayi ɓe jokki. Ko fee bukki nayi ɓe woni foolotirde. Bukki nayi nagge no ƴetti ɗo, kala ko wona reweede ko wona Allah, ma kala ko woni jawdi e ko nannditi en, kaŋŋe e kaalis. Tuma tawi an ko dujugol ɓiɗɗo ma, ko puusugol ɓiɗɗo ma, e foolotiro fii diplôme ji, e foolotiro fii jawle. A jannaali mo ko honɗum woni dimankaaku. A jannaali mo ko honɗum woni valeur. A jannaali mo ko honɗum woni nunɗal. Wonaa fii an ko a dimo waɗata mo dimo, jamais. Koko gollante. Merci, Ceerno Yusuf. Koko gollante. Si tawii yimɓe ko ɓe duñay ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e foolotiro jogagol bukki nayi, ko maande ko ɓe maccuɓe. An e gooto on nannda, an e gooto on kafa goɗɗum, an e gooto on duwaa ka foolotirde. Yo a unique, an e gooto on nannda. Parce que jokkuɓe ɗum ɗo heɓataa ka wuura, wuurataa, ɓe wona e maccuɓe. Sa heɓii nayi 100, ɓe aranay ko maɓɓe kon. Sa heɓii kaŋŋe 1000, ɓe aranay ko maɓɓe kon e hoore maa. Haray janno ɓiɗɗo ma on piiji ɗiɗi. Si ɗa faalaa ɓiɗɗo ma on yo wonu dimo ka hoore leydi ɗo, a jannay mo piiji ɗiɗi. Ko ya jannu mo taw, ko honɗum, kanko tigi o fillitoo ɗum ɗon, ko honɗum mi duwaa anndude? Banaadama sa ari ka hoore leydi ɗo, a anndaa ka. Jooni ko honɗum mi duwaa anndude fii yo mi wonu dimo? Fii yo mi wonu nunɗuɗo? Fii yo mi wonu nafoowo aduna on? Ko honɗum mi duwaa anndude? Voilà. Ɗo, dimankaaku ngun hewtii ka yalta. Ko honɗum mi duwaa anndude taw? Si o gaynii non jaabawgol, jaabawol ɗo, o waɗay ngo duuɓi buy mo e gerde fii anndugol. Ɗimmun ɗum non o naatana, ko honɗum non mi duwaa waɗude e fee ko mi anndi ɗo? Parce que hiɗa annda goɗɗum, gollaa goɗɗum. Sa yii ka men ɗo jannguɓe ɓe nawde ɓe jannga woɓɓe maɓɓe. Hiɓe janngi droit, hiɓe janngi économie, hiɓe janngi doctorat, hiɓe janngi piiji buy, ɓe janngi diina. Mais ko honɗum haɗi ɓe hewtina an e min nafoore? Ko fii honɗum mawɓe maɓɓe ɓen anndinaano ɓe ko honno ɓe heɓirta ngurndan maɓɓe ɗan e hoore dimankaaku? Ko ɓe wujja, ɓe wukkindira ley, ɓe jiiɓa. Wota sikku non ngun hajju dandete, ta sikku ko wonɗa piide e tiinde e leydi ɗum dandete. An e ɓiɗɗo ma on, on sertiroyta ni. Merci, Keita. Merci, Keita. Naïza, merci beaucoup. Ah oui, c'est ça. A naatoyay aljanna sabu ɓiɗɗo ma, a naatoyay yiite sabu ɓiɗɗo ma. Ɓiɗɗo ma goo hannde ko pervers narcissique ka dewgal mum ko an. Drogueur, c'est toi. Voleur, c'est toi. Criminel, c'est toi. Ko an, c'est ton représentant sur terre. Merci, Lin Bari. Hein? Kono noon ɓay a wi'i ka mawɓe ma ɓen place no ma ɗon. Dogu ɓaawo bukki nayi, foolotiro. Dogu, nangu, nangu diplôme mo, nangu mo. Wonaa fii ɗum tagiran, c'est important. Kono kala ko heɓuɗaa, a heɓaali ko ko haalaa ɗoo, hara hiɗa mari problème, ɓe wonduɗaa ɓen no mari problème, ɓe huuwondiraɗaa ɓen ngal ŋaalaaka. Tu es un danger pour l'humanité. Na non fere ɓikkoy kadi ko heɓoyta. Hara en wi'i, wonaa fii ben maa hankin ko dimo, ko a dimo. Woɗɗondir. Hakkunde maccal ngal e dimankaaku, lowre wonde ɗon nden, a taƴitii nden lowre. Hakkunde baasal, pauvre e riche, lowre wonde ɗon nden, a taƴitii. Si a taƴitaali nde, maayugol ben maa, ronugol maa jawdi ndin e wonugol baaso ko gootum. Parce que ko ka hoore woni. Wi'ugol min ko min dimo ɓii waliw ka, hey ka, ko lowre mawɓe maa taƴitunoo. Si a taƴitaali nde, yiltitagol e maccal ngal, e mettugol paɗe, e yeeyeede, e soodugol ko yeeyaa. Ɓe nannge, ɓe yeeye, ɓe nanngane kadi, ɓe yeeye. Wi'a ko a dimo. Ɓe uddita geseele, ɓe nodde, ɓe ruke. Ɓe uddita usine ji, factory ji, ɓe adda, ɓe ruke. Ɓe fokkintina fii laawi, ɓe ɓanne, ɓe ruke. Mi wi'ii ma, leydi Alla ndin hindi yaaji. Nokku woo ka tawɗaa nunɗal, ko wi'etee justice, ko ɗon woni ka maa. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe dogaali Makka, ɓe seeni Madina, fii ɓe añaa. Ko ɓay tawi nunɗal alaa, y a plus de justice. Tuma tawi tooñooɓe ɓen, ko ɓen woni koohooɓe ɓen. Tooñeteeɓe ɓen acciino yiide hay tooñe ɗen. Tooñe ɗen wontiino goonga, fenaande wontii goonga. Ko on tuma ɓe feri, maanaa ɓe voyage, ɓe dogi. Leydi tooñe ko dogeteeɗum. Bani Aadama tooñoowo ko dogeteeɗo. Ɓe dogi, ɓe feri, ɓe seeni Madiina. Ɓe yamiri kadi sahaabaaɓe maɓɓe ɓen yo feru ara ka men Afrik. Ko ɗum waɗi yo ɓe inni on tuma ɓe ara Afrik. Wonnooɗo ɗon on wonaa o julɗo, lanɗo wonɗo ɗon wonaa o julɗo, kono tawi nden ñande imo gollitirde nunɗal. Nokku woo ka tawɗaa nunɗal, weƴƴutu gatal maa ngal ka maa. Si a yii leydi ka nunɗal alaa, a yii leydi maccuɓe. Fodde non a sanzaali mentalité maa on, a tooñete haa ñande Alla muuyi. Voilà, jooni noon ƴetten e yaltirgal ngal, ko ɓetta ko solution, wonaa en naatu ɗo e haalugol wa e ko politicien Lagine haalata, fuɗɗoto bimbi haala haa naange muta, senndindirta hoore booɓe, anndataa honto fokkitaaka, honto iwaa. Merci Aliou Bari, merci Kiso. Haray no woodi ko duwaɗa faamude e fee tampereeji wonɗi ma heɓude ɗin e ko honno yaltirta e muuɗum. Wota sikku waɓutu on maa saayi on no ñawnda kala sonja. Wota sikku saayi on no ñawnda kala temmeere. No woodi temmeeje goo no ton a ekkitoto wuurdugol e majje. Wota innu ko tuma mi waynondiri e ɗum ɗoo, si mi fuɗɗoo wuurude e welo welo. Wota innu ko tuma mi waynondiri, no woodi problèmeji, no woodi sonjaaji, no woodi temmeeje, saayi on ñawndataa. Parce que ka nder hoore haray woni, ka nder hoore yimɓe ɓen woni. Ko tuma ko woni kon ka ko'e sanji, si ko woni kon ka kene sanji. Ko ko woni kon ka nder hoore woni feeñude ka yaasi. Haray en wi'i saayi on wooday tun problèmeji, wooday tun Temmeje ko saa'i on waawaali ñawndude e nder ngurdam maaɗa. Mi anndaa ko non ma sonjude hannde, kono ta waɗu ɗum ka programme ma, ko tuma ɗum ɗo iwi e hoore an, si mi fuɗɗo waɗude ko mi faala, si mi fuɗɗo weltaade, si mi fuɗɗo. Ta waɗ ɗum. Fi on wooday tun piiwoy ka hoore leydi ɗo, taw koy hino sunne, hino ƴakke, hino mettine ɓerɗe. Ɗum wooday pokma. Hein? Donc, haray ko ya sertu e miijo ngon ila ka bimbi ɗo, min nawna felde min nima, ila ka kiikiɗe ɗo, pardon. Ngon miijo wongo ma wi'ude, ko tuma ɗum ɗo iwi, si mi waɗa ɗum ɗo. Non, sors dans ça. No woodi problème ji, no woodi sonjaaji ɗi saa'i on waawata ñawndude. Fii honɗum? Wonaa saa'i on mari problème. Wonaa kadi Allah subhanahu wa taala taguɗo saa'i on woni ko moƴƴa. Kono ko bani Aadama tuti kon ka wonkin mum ka nder hoore makko, si ɗum ɗon sanzaali, ko woni mo heɓude kon sanzata. No woodi piiji ɗi yiɗuɗen, ɓay tun ɓeydagol, naatugol e laawol dimankaaku, ko accutugol goɗɗum, ko sertugol e woɓɓe, ko waynondirgol e piiji goo, ko sertugol e ko welata ɗum. Donc, nde wonno hiɗen mari nafooreeji, hiɗen mari e humandeeji, attachment e piiji tawɗi goo, no wondani en e tono hoy, soeɗa hoy, en yiɗata yaw yaarugol yeeso, en yiɗata ɓeydagol, en yiɗata yawgol, en yiɗata yaltugol e ngon hoggo macca ngaago, yahen e laawol ngol tawata ko woni yeeso kon en annda. Arale ko ngol laawol woni la voie de la liberté. Hiɗen haɓɓiti, en yahay ndaaro haa ɓe haalana en ko honɗum waɗoyta. Hiɗen haɓɓiti, en toroto du'aawu haa ɓe haalana en ko honɗum waɗoyta. Aduna. La voie de la liberté, c'est de prendre des risques. Ɓay non en susata risque, on va rester esclave. Ƴettuɓe ɓen vont rester maîtres et libres. Suusuɓe yi'ugol laawol, ɓe sutaaki kangol hattoy, ɓe inni pete ko laawol, wonaa hoggo, ko fii laawol mi tagira, wonaa e hoggo, ko ɓen wonata dimo, ko dimo fewjata. Ko dimo wonata ka ɗowdi. Donc haray ko waynondirgol e ɗin ɗon miijooji, e nde wonnoo ngurndan maaɗa njuutaa. A juutaa, baaba. Ngurndan men ɗan no wayi ko ndaarata ordinateur um maa koy message o aray koy ɗon waɗa paw, paw, paw. Publicité o aray koy ma paw, paw, paw. Assalamu aleykum. Teddugal mon, hiɗen jibinanaa ka, paw, paw. Allah waɗ barke e makko. Assalamu aleykum. Teddugal mon, kaari laatike lajal. Allah inna mo ya. C'est toujours. Jooni no hey, piiwoy goo no ton. Ɓooro koy wallinaa koy ɗa. Fuɗɗoɗaa ngurndan maaɗa. Ma ekkito wuurdugol e mum. No woodi piiji ɗi a waawataa change-ude. Wonaa wonde ɗi change-otaa, mais ka doit changeede ton memminaaka. Dans la mentalité. No woodi yimɓe wuurayɓe e baasal, ɓe maaya e baasal, ko non duwiraa ka hoore woni. Wuurayɓe e maccangaaku, maaya e maccangaaku ka hoore woni. Ka nder hoore woni. Ko huunde nde ɓe hooli. Nafoore koye tosokoy ko woni e mum kon ɓe yawgol e dimankaaku ko lowre taƴiteteende. Nden lowre nde ɓiirete nde haa nde laaɓa piiji buy no ton. Tawi non, duuɓi jelu, teemeɗɗe jelu, Firawna no sa'ude Banu Israil, hiɓe ɓuri ɓe ganndal, hiɓe ɓuri ɓe ñeeñal, hiɓe ɓuri ɓe métierji, hiɓe ɓuri ɓe ɗuuɗude, mais ɓeeɗa no sa'ude duuɓi jelu. Parce que hiɓe sikkude ko townugol junngo fewta ka kammu woni aduna. Hiɓe sikkude ko foolotirgol e fee bukki nayi woni aduna. Annabi Muusa alayhi salatu wassalam, o ƴetti risque, laawol ngol o anndaa. Madiyan, o wiiri o haɓat. O haɓi tooñe ka nder leydi, o tawi tooñe gasataa, ka yeƴƴitori wo ko tooñe. O haɓat. O ƴetti laawol, o yalti ka hoggo, o yehi. O hendi formation makko on, o yalti e mentalité esclave, o arti, o haɓi, o yaltini ɓen ɓe o sikki, Ɓen ɓe o sikki wonaa maccuɓe, ko maccinɗinaaɓe. Mais tawi ko maccuɓe. O yaltini ɓe, ɓe taƴiti maayo ngo. Ɓe yehi ɓay ko kado ɓe yaltinira. O artoyi, o tawti ɓe yiltitike e majja ngaaku kadi pak. E junngo aaden gooto pet. Yiltintini ɓe kadi e rewgol sanam. Firawna hari ko honɗum? Firawna ko taahuudu, ko sanamuuru wuurundu wiyetee Firawna. Samiri ko honɗum holli ɓe? Ko sanamuuru maayundu. Foto na, kono way ko ɗum ɓe rewayno. Ɓe ƴetti kaŋŋe, ɓe jonni. Ka ɓe fotta o, ɓe jonnay. Ka nannga o, yoɓay. Wo ko diima, na, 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 jannge, ña, ña. Wonaa fii mawɗo ma on hari ko dimo, ko a dimo. Wonaa fii mawɗo ma on ko ganndo, ko a ganndo. Wonaa fii mawɗo ma on ko kohoojo, ko a kohoojo. Wonaa fii mawɗo ma on ko jooma jawdi, ko a jooma jawdi. Lowre nde o taƴiti nden, hiɗa faalaa ko nden taƴitata. Sa taƴitaali nde ko kopi. Ko kopi. To ngara wi, wooday tun goɗɗum ko sonju ma ka hoore leydi ɗo haa ñande maayɗa. Ko wullin ma ɓernde haa ñande maayɗa. Ekkito wuurdugol e mum. Annda aduna on ko ni wayi. Annda aduna on ko ni o wayi. Ko saare tooñe. Aduna ko saare tooñe. Aakira ko saare nunɗal. Ko ɗum waɗi ka yawmal qiyama, Allah nanay mo haala fii peesirgal. O inna ngal peesirgal ɗo ko nunɗal. A nanay mo haala fii aljanna on, Daaru Salaam, ko galle ɓuttu. Aduna on wi'aaka ɗum. Gaa kala ko faalaɗaa, a daranto, a piiranay, a yanganto, a ɗaɓɓay. Kono non ko si a jaɓaali ɗaynugol hoore ma, ta ɗaynu hoore ma bappa. Wonaa hay a huunde so wonaa bani Adam. Wonaa hay e huunde, wonaa hay huunde so wonaa bani Adam. Sa sikki ko a goɗɗum, ko a wonaa bani Adama, nambara problème. Parce que ko bani Adama on anndata si ko o dimo, si ko o maccuɗo. Ko bani Adama on anndata si mo mari jawdi, so alaa jawdi. Ko bani Adama anndata si mo janngi, so janngaa. Amma non si a diwinaama neɗɗankaaku, a naɓaama ka dimankaaku, a naɓaama ka koohoyaagal, a naɓaama ka waliyuyaagal, a naɓaama ka jooma jawdi, ɗum kan nambara ari. Parce que hay ko a wonaa ko hiɗa waawi wiide ɗa woni. Sabu leñol maa ngol, sabu iwdi maa ndi, sabu fedde maa nde, sabu leydi maa ndi. Ko a wonaa ko hiɗa waawi nodditaade. Mi anndu an e gooto on nannda, an e gooto on kafa programme aduna. Ko an tigi hay an e ben maa on kafa programme. Si ben maa no wona dimo, sabu ko gollani dimankaaku, an wona maccuɗo, fenoowo, tooñoowo, jattoowo, maa feneteeɗo e hoore mum, tooñeteeɗo, jatteteeɗo. Maccangaaku, ɗum ngurndan maccangaaku. Ko amma an wona fenoowo, tooñoowo, jattoowo, jabbaar. Maa tawa ko an wona waɗeede. Donc haray, ka lannoode yewtere men en wi'ay, si tawii a jannaali ɓiɗɗo maa on, ko honno o heɓirta aduna makko on? Ko honno o heɓirta aduna makko on no moƴƴiri? Anndu a jannii mo yo ɗaɓɓir aduna makko on no boniri. Donc, ko honto wonɗaa yawde? Ko yiite jahannama wonɗaa yawde. Ko yiite wonɗaa yawde. Allah jonnaali ma ɓiɗɗo fii ko holla aduna on, min kadi mi tawaama heɓuɗo ɓiɗɗo. Ɗum haaju Allah alaa e ɗum. Ɓiɗɗo no mari valeur ɓuri kon ko wonɗaa hollitaade ɗon. People pleaser, ɓiɗɗo no mari valeur. Ɓiɗɗo, c'est-à-dire koko transféra e muɗum ko wonuɗaa kon, ko wonɗaa jonnude aduna on kon, jonnaama ɗum, ɗum on chaîne continue. Valeur ko hoolinoɗaa kon. Si tawii non a heɓii ɓiɗɗo, a tindinaali mo ko honno bani Aadama heɓirta aduna makko on no moƴƴiri, haray kanko o ɗaɓɓiray aduna makko on no boniri. Honto wonde? Si goɗɗo heɓii ɓiɓɓe, fii ka ñaama, fii ka ɗaɓɓa tameede, fii ka manto, no kun ɗon ɓikkun haray gaynaali. A arii ka aduna ɗo, tawi ɗa habbora sifa ɗin piiji. O naɓa yimɓe hajju, lampo gerto. 18 ñaama, facture, si tawi ko ɗum a arii aduna, ko ɗum habboroɗaa. Ha! Anndi no maccura na kadima, maccura kadima. Kono ka fottaɗaa o a yoɓay. En wi'i ko wi'etee ko liberté, freedom, wonaa nokkuure welnde wonande maccuɗo. Donc ko bee o tigi taƴita lowre nden. Si a taƴitaali lowre nden, a yi'aama ton, a waɗay dégâts. Liberté, liberté. Maccuɗo e haalugol innde liberté. Parce que là, c'est la responsabilité. Ko ka haqqeeji jonnitetee wiyetee freedom. Parce que leydi wondi libre, wonaa goɗɗo waɗay ma libre. Ko sariyaaji ɗi winnduɗon ɗin. Si tawii ko sariyaaji winndaaɗi wonɗon gollitirde. Si tawii ko sariyaaji Alla ɗi wonɗon, ko haa ka ɗin ɗon gollitiraa wo, ko ɗum waɗu ma libre. Wonaa ko goɗɗo arata maƴa inna, "Liberté, liberté, foye, foye." Hara on fof ko mbee. O henndo waɗa on dammi. Maccuɗo si yi'aama e laawol yimɓe libre, yo nannge o haɓɓe, o natte ka hoggo. Ko bee o taƴita nden aynde, ɗen pelle, ngen yiite, o annda ko bee o wona bani Aadama, o annda ko bani Aadama. O annda ko o bani Aadama si o hewta ɗon. O ɓorto ngi doloki, ko menen ni, ko iwdi kaari, ko foin, ko fii. O ɓorto ngi nde mo hewta to ara o bukke fof. Y a un prix pour être libre. Si goɗɗo maccuɗo yi'aama e laawol libre, nannge mo de. Masiibo waɗay masiibo. Là, c'est la responsabilité, c'est l'humilité, c'est la connaissance de soi, c'est l'amour. Donc, haray, merci David Palmer, l'infatigable, Roméo Mamadou. Ko heɓno nde ɗo yewtere ko Nawna Selli Thérapie. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓuttinan en leydi men ndin, yaltina ko wiyetee kon tooñe e mayri, yaltina o warwaru. Wonɓe warde ɓen, Allah jontuɓe golleeji maɓɓe ɗin. Wonɓe wujjude ɓen, Allah jontuɓe golleeji maɓɓe ɗin. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, nawnuɓe ɓen, yo Allah hawrindin ɓe lekki maɓɓe. Wonɓe ɗaɓɓude kaydi, yo Allah hawrindin ɓe e sabu moƴƴuɗo ɓe heɓa kaydi, faalaaɓe artude ka men, yo Allah newinan ɓe laawol ngol. Tori Allah subhanahu wa taala, wonɓe e problèmeji bancareji, nokku wo nokku ka ɓe woni aduna on, yo Allah jonnutu ɓe goonga maɓɓe ka. Merci Mama Kani Ba, merci Mamadou Moustapha, merci Ba Miss Bao, merci Julde Ba, merci la belle Camara. Salamu aleykum wa rahmatullah.